Yo musibe am yebi anko be nyamnar tv eden gandi tan jahangara bonani shoni ko mo ijokuda 2024 on the 15 july hande eden tawedo e der sare koli eden gandi ko programme molonado mole woni han ko addi endo onno programme bo puddodirene mabbe gila on the 13 july ha jaren on the 14 july hande on the 15 july eden gaynide hande mabbe patiri o hande ko on the 15 july eden gandi tan ko programme molonado mole ko woni ko addi endo ko hodu wonta dum ko kafu dewgal eden godde ndi don barodi mawdi molonado mole bayn dum lamdade inde mum e yettore mudum wala assalamu alaikum musibe kedibe kettiyankobe ko min jarga sar sukande haltanindo e ko sehel amen goro wiide abdul hande itti debbo hanki sar sukande addimbo sare koli ko min ko mi sehel makko normal gil sar sukande han minen dari sare koli minen bondido e mandat e nyamanare tv ko wonta ma ko sehel be amen depuis hanki minen badda do e mabbe fukko do immo do ko minen baddarani do do der sare koli salle ha jang han kikide inshallah ko han men ganita e mabbe ko hande wadi minen do balde tati jono ko men gar do ko dum jida han e golle amen de si wana golle de jodi pewi de wi lawol no fori rewrude lawol ni dal golle de allah nabrude re yeso kan mashallah ya ko non tigi on don sehel maada ngadi do do debbo a wawat halde inde mum e yettode mudum wala ko sehel am biire do abdou sabali jodi leydi espagne wiire abdou sabali han boy ti debbo sar sukande du woni hanki jemma jawrdo hande bimbido ha joni minen gerda do e nyamanare tv do der sare koli do madame amen do wi e tayi balde ita sar sukande han woni tayi sare koli ok ko non tigi sehel maada o ido wala o alado hande wala abdou sabali alado mon jodi leydi espagne mais kono wattu hakil makko din sare koli parce que min andi gaddudo debbo han haybo dawi golle han mi andi tuba ko si lipani mo yo wo danno way ha hakilo diga sare koli yeb kono andi ko weltare mawde han mo nyallit han parce que a woni leydi espagne a adana ma gade bo sehel mala mo ganiranta mo kolonirda mo gonduda depuis ayahani ha ayahi mo ganiranta e manangani nyamo e nano e nyamo fof e manangani mo ganiranta ko sehel kattan do wonde sehelagal mo gandirata daranaki bonande ko darani tan ko moƴƴere e gandi hono on sehel weɓani hande hebde ko daranima ɗum e kafungo addi ɗo nyamana tv gila on de 13 july ha on de 14 july ha on de 15 hande eɗen gaynde hande mabɓe diwan no wini hande kikiɗe minen parde hande mabɓe ɗum noon ko weltare mawde min keeɓi gila men gari ɗo kayimne jarga on o haala weltare mum seeɗa e hakkunde muɗum e sehel muɗum o golle mabɓe ɗon seeɗa voilà mi weltanima abdoul sabali ko jooɗi leydi espagne woda sare koli salle mi salminimbo mino lamɗo ho ko jam tan mbo woni haaju o weeli min mbaɗa karo sera dal haaju o kalaro ho lamdaɗi wiye jarga en horo goni kala ko heɓa hen kala e holle jarga en min kam mino weltani abdoul kaddi weltare simbo hettima mbo laari
ñamanaare TV programme ji di do jaar ni han bo andat jarga sar sukande di weltani bo parce que bo panikam bo noddi kam telephone boy kam jarga kala ko won ton anoro le rinde wa wa hore ma seram bi mbo inshallah rabbi depuis ko en chukale enen jaadami wa ta hore am sera bo ala do kono han mino do mbon do parce que han ko minen pijano minen baddano pi e piu ha sela makko jodi be der sare koli salle ben kala men bada ben introjet do be lebano be jiri programme oni men bada introjet madame amen o kala makko kala bo hala seda hombo weltima walla mbo weltaki ha e jaajaji o weltinaay wajjo seda mbela wajjo e yawa tadje biye no ah parce que si bo andi kam lo sans selo si mbadi bo introjet si abdul naniro le makko guran andat hodu won to der bernde makoro ta abdul on di welti kaddi weltare da andi si onano idum kaymetu ba ko satta sede mi tadja biye mi tadja biye dum wada e la seda wada e la de kono non mi andi kam lo sans selo mi andi kam adun do kam joko e lawol hembo dari ngaddana do bomiri mojiri pondini minan ne dabo wattu do kam no bimi on ni ran golle de han bon golla kono hakkilo di ga ran daake han ko fora ka wade don ko bo wattanin ton ande tuba ko soni no ko erji didi okkidum golle hana erji nay mo way gollude o anata parce que golle de han wattu fasika ko beyna do dole parce que anandi weltare so wadirima anata ko dum badda golle de non eden jaade majje so Allah jabi do hakiki de ko enen e giraabe addul be gondi han jaaden kadi lamdo de jomba jo jom suudu addulo o wohollan weltare munum e arde do e hono wadi haaw ari do ko jikke e teddungal woni ko addim do o okkiraka dum jawdi okkiram ko jikke e teddungal dum non yob yankobe ñamanar tv e ngande tan ko weltare mawde ittimen depuis ñamanar addimen ha do yob musibe am yob yankobe ñamanar tv ha joni ko programme bo gonno den e dow mudum mo tan on the 15 july ha joden tawedo e odo programme en mbawa lamnade odo jomba jo o wawen halde inde mum e yettore mudum kadi yebiyan ko be ñamanar tv be ganda ko hodum woni ko addi do ñamanar tv min no yi tay balle no programme o neddo weltima buy wona seeda abdou kay haaju o ma sha Allah ngalala depiro amen kay ko ma sha Allah ay do kay neddo nyaagi kala ko moddino Allah faabo yimbe ko hodum bawda nyaaganaade en e gondon sengo ko wayno gorko ma hantoto woni to ko hodum jidda ko ara joni joni walla acca nyaagaro no min kay sago am tan hande hande mo yoritto ha kala ko moddino no Allah faabo mine joni ngargol mudum gol mi sikke mbada nyaagaro tan walla ta o moddo ndiri dal seeda buri ko moddirdo seeda ko walla hanan awi sago mada ko ta wono modo dani tan ko golle de jaari non kadi neddo ko Allah fesima ko dum jaarata joni antay ko dum bawda halde dal e ben don arbe ngudo kafumaala gila e gorebe maada ha e jinnaabe ko dum bawda halde en seeda seela be am rewbe be min weltani be buy wona seeda surti jinnaabe am be ngarbe kafu o pem no weltani dum en goro waawi iwdere muɗum ari ha ɗo sabu tayi mino weltani jom buy wona seeda ma musiɗɗo abdou iwiro mumen ari ha ɗo mino weltani ɗum buy wona seeda ko hoɗum jiiɗa hakkunde maɗa e goro e maɗa ɓe gila ɓe gaari ɗo ko hoɗum jiiɗa mabɓe est ce que a yiye mabɓe ko metti mi yiyani ko metti kam e mabɓe par ce que ɓe nangani kam haaju o ha wayi kam na hoko nene goroɓe am tan gonɗo haaju ɗo ko noon ɓe nangiri haaju am donc mino weltani ɓe buy wona seeda yob musibe am yebiyankoɓe ñamanar tv joni ɗe ñaago tan an on ne ya wawɓe yoɓoyde sowoni ɓe maram ɓe maraka tawa foof e muɗum ko ya wawɓe yoɓoyde par ce que andi jikke ko jikke pota yoɓede ko golle goni hunde ene gandi tan ko aduna gonaɗo hanno hunde foof i satti kono neɗɗo yagal sa etima tan aɗa wawi ɗum wonde neɗɗo so neɗɗo hollima neɗɗo yagal hono poɗɗa ɗum yoɓde neɗɗo kay si neɗɗo waɗanima jikke faltamata ana yoɓi ɗum jikke mino ñaagui joguiɗo kam o no wallam homin kala mi wawa yoɓde garɓe ɗo nguɗo kafuɓe homi wawa ɗum e yoɓde jikke ɗe mbaɗanimmiɗe ɓe mbi yo Allah waɗanin ɗum ya barke Allah ko ɗum joni mbawɗa salminde on ɗon guenda maɗa jeehen kaddene golɗo konngol ma cakkitigol makko mino weltanimo buy wona seeɗa no Allah naɓirmine yesso kala ko moƴƴino Allah faabo mine yop musibɓe heeɓiyankoɓe ñamanar tv e garduno e oɗo jomba jottay haaɗo e assalamu aleykum daroɓe ñamanar tv ha joɗen tawe ɗo e programme o ɗum woni yangue ngue soobo yoɓo eɗen joddiɗe oɗo bandiraɗo debbo yontaɗo o haalna en inde makko e yettode makko eyyi assalamu aleykum min mbiyetemi Aissat Bouwaro na iwri Gambie
sa manka man kunda mi ari programme ko minirawa programme on mi yiri moni weedi moddi sangi men gimordo ha sara sukande men jotti men kabe welcome baddo nice dal moddi ha programme kay depart o weli moddi alla yawtin programme o do jam mino ardi do e gayji imbe amen ha pettiraw ambo nanguno dum friend jaja ya sister ya wiye tay balde min fo men dido minirawa ambo aissatu balde dido bidda men fatmata jallo dido jaja amen ami balde dindo be fof ko teddugal e programme men ngari men beltima programme o yari ra feewini do ka ya en tiako e jam alla danda en diam sobo sobo wela sanze ma wada merci ok en nani ko hali do ko e konbe kontido be fo ko e family o tawa fayda wala en family gambia non hawri e nyamana tv kali fo ko family gambia hande en tawedo lady senegal dun non mede waawide ma honno wasiyata da kadi kanko suka debbo e suka gorko kambe resondirbe be honno waajita daabe suka gorko e suka debbo mena waajo dumen sottumi waajo suka gorko suka gorko anda suka debbo ko joma family family o di heewi di woddi sottuma yaabe leede be kebbini problem ha burti jos kono be ganda tan ko family way non hande si ala do debbo ma su wiyama hebi programme wobbe gacci programme on dungu gacci bibbe ngari programme wadi aten an kala su programme wadi si halnama hay si yahani si hay su ko kol bay kay ko kol woni teppe mu yende that is fine kala jaado rek hay su ko kol ma da nana dum don di moddi kon debbo kay kay kala rewro gorko tenon tawna kol fof kol nanda sabu jo hande ko telephone jidi ko dew telephone jidi bonni dewla de ha burti mi wajo abdul men gokkira dum telephone ko men gokki dum jikke teddungal te ko non non kala debbo men nangi nangira jikke teddungal alla wad okkade men jidi wadandi barke danga dum hen kata dum nyaagire mo anda de family o di heewi minen gila gambi men gimmi manka man ha sare sukande ha sare kolina do di woddi de mo anda dum men gardi ko endam be nanga endam ka en kala e ko dum mi nyaagi hakkude mu en yaabe naywit haabe maaya alla okkade men jidi danda dum hen kara danda dum hen jamfa danda dum hen jalanima anyanima yaabe keep nice life enjoy life thank you jara ok jara mo sister ko mi wawma landade wawda jabade men o neni raw kanko ne o halnaen inde makko e yettode makko e o halnaen kanko e abdul ko honnube jiri mi salmi bulunda o ko wondo ko fiw mi salmi abdul sabali ko mi woni bandiraawo makko mawɗo min jii weltare ndi sabu ɗumantimo peeraw hay hunde ko manki hen ala hay hunde ko manki hen ɗi weltini ha ɓurti wona to saare sukande wona e saare koli salle weltare waɗi min duƴima min beltima min jii hande komin ɗaminanoki min jii hande komin ɗaminanoki ɓe liggima minen ñaagui allah yo allah ɓeydanɓe jaam ha ɓooya juura firta artigueji mabɓe danda ɓe kara ɓe nafa giɗɗo e gaño allah ɓeyda ɓe ha min mbawa sakkanade jinnaɓe amin ɓe min nafa famille amin o min nafa aduna o foof allah okka mbo ndi jawdi o ka kala ɓiɗɗo julɗo moƴƴo yo allah ɓeyduɓe ɓeydana kala ɓiɗɗo julɗo ok no yewtirɗa ni tan ka woni bandirawo mawɗo o e ɗum noon bandirawo mawɗo ka woni lonto nene e bandirawo mawɗo o ka woni lonto nene hande so nene ala e bandirawo mawɗo ka wawatawnde lonto mum jo honno wajutoɗa mbo kanko abdoul e hakkude makko e debbo makko miɗo haalana abdou mo yii hande mo woni joom galle mbiɗo ñaaguimo muñal mo muñana debbo makko o mo toppiro debbo o mo toppiro famille makko o mo toppiro esiragal makko nga mo holtina debbo makko o mo farna mbo ha jiiɗo kala welto anda koni gorko jogorta debbo ha jarama komin wawma landade e jaabiɗa men ya ko noon tigui ha joni musibɓe tedduɓe koye programme o wonɗen oɗo kadi tawa e neniraɓeɓe o halna en inde makko e yettode makko e honto ƴiwi o wawi arde tawede oɗo haaju assalamu aleykum abdoul komin simma woni ana andi ko ɓoyƴel mumini accanimi minen goni ɓiɓɓe baba gotoɓe mi wi biyaro
addi kam do ko mi duano dewgangal ya Allah wa barke dewgal ya Allah accu men do haboya Allah wada jidindi barke men torima Allah en elado musi dangal no men nangirno en dani ono bibbe ya no on topiro non en damna ya Allah ya laba on gari e jam ko ron e jam kala ngaro do mi duima yo Allah jabe yo Allah wa barke ya ora men nimsu dewgangal ya barke Allah ko men simma jarama na fe musibe teddube ndarobe nyamonar tv do hande den tawedo e sare koli sito noro en tango yange kanko Abdul jori do leedi Espagne e family makko musidal makko fonando jodi e landoto odo kadi be musido inde makko e yettode makko hono jidi Abdul honno kadi wiya yangenge e ko wajito kanko resondirbe be d'accord joni mi weltima mino jarama min ko Amadou Sabali mbiremi min woni waji Abdou ko min mari ko to makko yo do kam min ñor min jiri programme min bori programme oni ka a problème ala do kam min ñaago Allah yo Allah waddewgal mbadangal barke Allah okube jidi mbadaadi barke Allah beeda duubi di do kam hunde de weli weedi problème ala bon yimbe be ngari musida ngar renti bon duane tigi yo Allah beydure yeso yalla beydure yeso ha do kam ko weltar ramontor ha min ko Amadou Sabali mbiremi mi woni koro genda e koro makko ko mi woni genda mo Jabu Sabali ko mi woni genda Jabu Sabali ay kabir hanki men ngari do men ji no men jiri situation dal ala probleme weli weydi ha men jarabe buy okay joni an honto jiwruda wawda arde tawede wodo programme sinjan samba mi ibi sinjan samba so jimba kunkande woni commune Kandiay ah ko ron giwmi arne garmi do koro makko ko ron resa mi resi ko ron makko ay okay jarama ko men wawma landade do e wawda jabade men musibe teddube ha joni en tawedo e programme odo musido gorko do kanko nene o haalna inde makko yettode makko hono jide kanko jogido do haaju hande o e hono wajotobe kadi affaire dewgal ngal min ko Mahamadou Sabali mi woni ko to Abdou e Sadio Sabali dewgal ngal kay weli ngal Allah yimbe norima hen buy e be paabima non moƴa non oɗo kadi jarga Sehelju Abdou ko kanko waɗi dalila kebgol minen oɗo o debbo minen beltanimo hen kadi buy sare sukannaɓe sare sukande naɓe beltanama sare koli fof ko non kadi haɓe Sinthiane Demba yimɓe ɗiɗo sehelaɓe am ɓen ɗo gari manga e Mahamadou kadi e Bakary minen weltaniɓe buy wona seeɗa mino wi jarama kala ko rentiɗo ya Allah naftuɗum e jaam jom mbajjo o jooɗo e jaam Allah waɗan en jaam oɗo o ko kaw amen Demba ko kanko noon min koolori kala e affaire maire he maire ya he fof ko kanko min koolori bon jogi hen ballal hakkunde amen buy wona seeɗa eyyi bulunda fof weltanama eyyi jarama buy oɗo ko Samba koko hen kala addanoyno minen debbo mo golli golle moƴƴuɗe noon kala ha min weltanima buy oɗo ko koto amen Amadou ko kañen goni ƴettuɓe mi e koroji amen rewɓe minen beltaniɓe kadi eyyi wassalamu ono garaɓe kala o beltanama ha on duwanama on min jaari on min duwanima on kamɓe fof yaaɓe leyɗe ɓe minen beltani ɗumen minen duwano ɗumen yo Allah udi arsikeji ɗi ya Allahu moƴƴin golleji ɗi ya Allahu okku jawdi kewni mbaɗadi barke adda kawral jinnaɓe amen sankiɓe yo Allah yurmeya fo ɗumen okkat ɓen alijannaji barke salli ala seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ko noon tigui mi nani haalama moƴƴi feewi ɗo joni kala yiɗɗo humpitade vidéo ji ɗi a yahay to YouTube winda Nyamanare TV sa windi Nyamanare TV rek a yiyay programme ji ɗi ne wayi foof saɗa yiiɗi noon kadi wattu foof kala ko Nyamanare TV nanni ta a yiiya to téléphone ma jarani windugol a ñoƴƴe tan ko ɓeyeta waɗa abonné ha para après ñoƴƴa notification o ta kala ko ari aratto téléphone ma direct ɗum noon min on jarama Nyamanare TV kadi arriɗo e dal ko weeli men tan mi yiiɗo ɗum noon yo Allah accu jikkeɗe a ɓoya juuta on jar holom jiiɗa haale nguuɗo kafu allo holom jiiɗa haale nguuɗo kafu holom jiiɗa kafu mbure kafu weli hatta masallah weli hono jiiruɗa programme Abdoul Sabali programme o walla programme o weli ha ɓursi weli name ñama kafe ñama poti pou a mburu 50 tari mburu hatta ñamama weli hatta ae hono mbireɗa an hono mbireɗa min ko binta mbiremi mi on denɗirawo makko o binta kande mbon ande komin denɗiraɗe
bindira debbo dum do ko watta do ko e honno won dum do ono honto hettudon e sen dum do kan salawon dum ko cepto watteni cebodi fama paran ko ser watteni defe ha safa wadi ha mojjata pera o weli pera dobe min defa ya musibi teddube ko non tigi en tawe do programme o yido do basalle nando herje me yido sifa fo e onon do honno hettudon e sengo yange ngedo do hon hettido e sengo yange do ko hettido e sengo yange he fo wadama ha pari do joni ko wondo ko da ko jekke o do ko defo be sehelabe awa golle de moddi buy wona seda do ko mi maryama jaaw hattaran abdu andi min ko be jaajam mo ko mi denda mon kala ha golle de moddi peewi ha ngenge ani min jiido yange sina alhamdulillah jomba jo ya allah joddin dum e jam allah faabo be jiwdi mbadaadi barke o nyane do hawrani kala e denna bo he si ona alhamdulillah denna bo e pe ya ko non tigi musibe teddube ndaroobe nyamanar tv hande de hawritido ngari debbo do wala yen jali international no hala inde mako mo yiambo wodi ko mo nanan bo ala yimbe be nani musikaji mako partout wala wien dula o fo music mako nehi min hala horam ko hande on fos yude gambo bo yide mo nyamanar tv kadi non hande men hebi chance wawde yewdude mako jonnon hala men inde ma e honno adduma do hande e der sare koli melandike ma inde ma min ko binta jaawo manato ko tom mi jeya ko rom mi resa kala ko addi kam do e sare koli salle ko nene jomba jodi e binta balle nene binta o ko manato jeya o wi o wawra hebde haaju do mi yottaaki haaju makko ko mami ara haaju makko o bidde makko di jodo ko mi yimana dum ha yottodo suudu gorko mu min kala non mi waɗi ɗum mi yeddani mi ari haɗo mi wi hanki mi hoora boy mi hotta ko mami addabi ɗo haga suudu genda mum mi yeddani noon kadi mi ari jomba jo ari e jam tawi kala jam mbiɗa du'ano jomba jo e gorko mum on allah hawrindinɓe ɓe keɓa duuɓi kewɗi e battane moƴƴe ko ɗo bawanmi haalde voilà binta yimɓeɓe hene nanma ɗum noon hewɓe yiyanma allah waɗi hande wawi hawrde ɗo joni noon wawi arde oɗo programme ayi ko jikke e teddugal adduma ɗo ɗum noon hon wawata e yimande en seeɗa rek mantana en ɗo kanko wonɗo sababu arɗoɗo ɗo e sababu yangue ɓe seeɗa tan memana men seeɗa tan awa jaɓɓe o jamba ajo sabu jamba kange el jaɓɓere e ɗo jamba ajo awa jaɓɓe o hami jaɓɓo o ninna ajeje e latayi bumi wo para ama jamba ajo awa jaɓɓe o golle hammadu weyɗa ayoɗa sabu pera ma o garmi larde jamba ajo awa jaɓɓe o ɓay kowala pera ɗi weyɗi jomba jomba genge lemnere e ɗo jamba ajo nari tibi lemnere wallay onon palami yiide jomba ajo awa jaɓɓe o
koni jomba mi jumara ma o fijana ade fijiri kale e jomba jo awaja e o o matal kurubindi kale billano bido yo bada mi jomba jo awaja e o o da alam da mede alam da salmina ma jomba jo awaja e o jomba jo. Voilà, me weltike wala jama fo weltike dande weli moji e nyamanar tv gade weltike ko hawrute maada do meden nyaagi gadi haw wattu fo fottude maada programme e waawi wadde fije jala nyamanar tv darani ko bamtude fuladu darani ko bamtude gambia e senegal e ko tari gambia e senegal fo e an kadi ko dun don won darani da dun no enen fo ko hunde wotrende joni hon waawta kongol ma sakitorde kongol am sakitorgol on jaarama mi weltima mi weltanima Allah sabu ko woni yo ko Allah dalara dum min kala de ko sabu binta addi kam do mi andana se importa do hande bay non Allah wadi en kawri min nyaagi duubi kewdi e battane moje min kala no Allah wudinam he aduna he ko dum palaami min tawi jaliya min tawri nene am e baba am kawji am di piko jalibe to wonno lenyol amen gol nene am goddo men do ko min tayi marani minen fo fami o ala jimdo gila ko mi cukalen ko dum wonno golle am min e yirde am de men kiro iran men pokkiri hira mi be gare baden do laalade men piya do men gama ko ni mi fuddore seeda seeda min nanta yimbe di bada kumbu wona mi waawra hejje ko mi cukayel siko ha do do yaran mi eri ma homi dalal yari ko reeso hay barani wassalam wala nyamanar tv ko ete binta manoto e ma men jettu numero makko kala faalaado mo e programme mudun e o waawa arde wadab ma fijo jala a jaarama ko men landinuma do wawda jabaade.